ko miri kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala dingai binomi aduna e jude mun min ko miri ko do mi fala min ko miri kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala dingai binomi aduna e jude mun min ko miri ko yidde mada jara nimmi wartade ko be kali fof mi nyaagi mama ngaccabi enangam minanga manjade enangam minanga mangonde asubi mi subi masi nyama dokam bernde mami tambo mi wakko mi rondo ne yidde mende lara ni galleji ne yidde mende lara ni kalesi galleji min ko mai dende kodo mi fala min ko miri kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala dingai binomi aduna e jude mun min ko miri kodo mi fala min ko miri kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala dingai binomi aduna e jude mun min ko miri hari jedinen kongol jinabe hadi ngiminen kongol jinabe umrima wat ko balalum umrima dal fo dalalum sabwala ne hawa min de cikkan non ay lawol semin kawri hen sa soyni kam bon ara fota ko jippande lawol do jewa lawol dum ko go dilo welo debbo mo ittanani gorko respect debbo dartodo no jatto gorko debbo dartodo so welamo yaltine hunuko mudum ko wayno jahannam ruto wutta kadi hendu aljanna dum ko hasidagal hasidagal ko wonde nafek aussi hasidagal non mojjani nedda bawla tan ou bien gojja kadi so neddo no riide rendo yo wi tar yimbe fa ganda kanyum riide kono wonde do no wara less sa welama ngabbina dow don de yimbe wabe non min berndam susataɓe respect mo daññomi wuro ngo fof ko bingel ma o itti ɗum mi nehi bingelam to pon mi nehde ɗum meeɗa diwde konguɗam ne bingel ma o ari naati gallam ndenu jibi gallam sukole to ko sen ayeji ne ngarmi galle ma mbodo wi hatto bi mbara ayeji yawi koy ayeji ne ngarmi galle ma mbi mbodo wi ma hartu bi sa harti no bi hande sa ari gargol ma webat ara sikki min ko min neddo mo ganduda ta welat kam tan tuta kam wela kam kare mbi caayam ndiyam ha aduna firto mbimam jijamam e jijam ma jamais de la vie kodo mi fala min ko miri engokke kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala dingai binomi aduna e jude mun min ko miri kodo mi fala man mi halan no fof ara sikki o situation ba mama jaba ko ni mede ko kulta e baba si mi da hulide ko dum kulta e baba hono problème men o woni yardini no yaari ni hano woniri o wattuni e baba est ce que sikku simi mi do faale ma baba ma jaba dum baba mo nyangi ha woro kono wala hay problème go il
funtundira de mako rek ma Allah newnu en tout cas mi wayno mi hoyɗi ɗum e baba ma jaɓande mais nak aɗa andi hakkilam fof koye ma woni ndar babam wala hay problème goto an horma jogo ɓerde ma ne hula horma dañ hay problème goto à ce point parce que babam mom omo ñangi ha woro waye nak so ɓooyi rek o appittu ɓingo a majjani ɓiɗɗo no waye baba mi yeddani ɗum fof mi yeddani kono noon ene satti de ɗaccen fof e jungo Allah an horma waɗ stressé o min mam ƴeew funtodirde mo hami heɓtamo otoma haal haydara mbire min ne yaha noon ɗum so woni e so woni welat ɗaccen fof e jungo Allah ma Allah newnu mbire mi yaha minen konngol jinnaɓe omo wima wat kop mbaɗa ɗum omo wima ɗalfo min somi ɗo darta mi natat e famille mo ganduɗa ko famille a ɓeɗo koye wonkoɓe kersata ngoɗo famille koye wonkoɓe kersata wonkoɓe añata wonkoɓe jiiɗi mi nana toon mbiyam par ce que min woni ko kersatmi wonko mbawmi wonko mi wawa mais famille mo ganduɗa kala koɓe beela ɓe mbaɗa kala koɓe are hakkille mabɓe ɓe mbaɗa ɓe kersata ɓe guittanani hay goto gacce ara mijinomo o ñalaw kadi haala ka koye mi wawa ka debbo wonko guittanmami gueɗal par ce que ka sehil yasin so wonano ɗum ɗon ne pawnoɗa koyɗe ma teɗɗe damal gallam mi virgule ma bowal min gorko yawata kam saka debbo kadi mboɗo hartuma encore une fois somi yi ɓinguel ma o batti ɓinguelam ngol lawol ɓe mbaɗi ko ɓe mbaɗi ko o waɗi ko ha o yaltini on e dewgal muɗum ko heddi ko yo waddu ɗum guila mboɗo jalla noon yo woddomo koye et que ça soit la première que ça soit la dernière fois aɗa nata gallam aɗa haalnami haala ɓinguelam e jinmi ko gam na mboɗo haala aɗa nekkino e mi mom ana yagal sa welama hubba wuro ngo cikra ɗum no marseille yam ay ittanam guel jeesel dow way te ɓuuri ɗum ɓuuri welde e haalam noon mi haalnimama noon ayo min nani ko kalɗa ko so bis ɓuuri ma ñallene mais jam aɗa andi ko gañmi yiiɗodirɓe ɗiɗo mi waɗi koyngal jinnaɗo mi ari ha ɗo hen mi ari mi wima yo a tottam ɓinguel ma ɓiɗɗo am o mara ɓiɗɗo am o a jaɓani kala foof noon ko wawoyi hen wonde ko an woni responsable mum wona min koy an Hawa holto pusɗa ala an komi haalananma mbimami an woni holyon kellifaɗo komi kellifaɗo mbimi an woni holyon sukaɓe ɗiɗo ɓe jiɗodiri ɓe baddi boneji foof gueɗeji foof ɓe waɗi mi ari mi yafnimama en tant que jinnaɗo a jaɓani toni o ko waɗoy foof mawɓe mbi haalna nanani ma yiiru yitere ma jooɗo ala mbimi jooɗo mbimi min bone addani miɗo haala jooɗo a jooɗoto mbimami a haali ko kalanoɗa ko hero mi haalanma mi hulani ɗon mi dogani ɗon kadi so wawi yo watmo reedu ɓiɓɓe sappo mbimami ɓiɓɓe sappo Allah woni ni yo wonmo reedu aduna o foof anda jikku moɗon wona lawol gotol yo wonmo reedu ɓiɓɓe sappo hay so woni reedu laabi sappo tagata mi rokkamo oɗo tan est ce que aɗa andi ɗum a ɗon woni barage moɗon ɗon woni to baggoy toon jeehe min o komi karmindomo ni mbaɗa anda ɗum o mayran ko karminaɗo ko kiitaɗo aɗa wiyami aɗa moy to elle dombil ɓeɗe kaari tan o wayno domuru ni tan aɗa tan taw ko ngata wutto fa lahara mi heññorama mi huufoma ndu ñaami mi yiɗama mi holoma nga ñaami arti mi arti gila nane mi yahi ron nane ɓeetaye mi arti kono noon ko kemmi ronko e ko kalami ronko mi anda to kala yam yiɗi
hol wonta ɗum nden baba mayram ala ko haalani kam he aduna kala konngol bongol bo haali kam toon hay wiide bom hay caga bo wii kam toon on mo kam en bo wi on ɗo hakkunde meɗen ɗo e maɓɓe ɗo komi humpano no jaltirmi toon bom ko allah e debbo makko o on de jaamiro nder suudu muɗum to lebnodirmi e muɗum ko on de jippini tension am si wonani ko makko tan noon a nanan no a noddete no wiye ar immino e nene ma raw mi faɗɗama toon gacce joni noon hoɗum mbiɗa hoɗum mbimi ko mbimi yo ala tati si woni ano nanana kam ɓam bagage ji maɗa ɗi si ko min tan futuro juulama ɗo tan guite futuro niɓɓi seeɗa hoccu bagage maɗa o mi wiyanima kolda ɗo de sako de kawroya ɗo e ganduɗoma ko jaaha ha Dakar te mi wiyanima kalan he quartier ji ɗi ganduɗa fulɓe meɗen ɗinen toon de koɗo biyoɗo bimi o bom ala jaha toon majja seeɗa nde e saare liggoyoɗa toon mi yanima noon jahana weŋu de ko ligge nani ko mbiɗa ko ɗum fi mi yeddanima joni noon mi yaha mi acca ɗo mayram ne eyi an noon teke kala ko baba mayram o haali kam to ko an okki mo ngaldama ina komi yaha mi mayram piiɗo men dewɗa ɗo mi yaha mi acca mbo ɗo dewgal makko gasi kay sabu am an faaro an e mayram mayram an kori ɗum ko jam tari an mim joni mi famanima ɗi haydara ne sowonami ala probléme ilaara joni si neɗɗo no mbiɗa ni ko a laarat walla a waɗat no waɗaɗa o ɗum de ɓuuri he maɗa jaha Dakar illa ɗum o ɗo o mbo jiimi ɗo o babiraɗo mbo jiimi ɗo o ha aduna dawa ndi leydi ndi tagge ndi ɓaare ɗa an e mayram mi anda de ho yiɗodirɓe jiidoyal laakara ɗum de mi anda way mi yahan toon kono kam wona he o aduna tawde ko bamma ko maayi mbo joɗantako de goɗɗo kala kanko minen mbuuri walla si en maayi par ce que min andi he gurdam maɗa he a marata o mawɗo mbo jiimi ɗo goɗɗo noon kala maratama awa ko arta he so daɗa ha guiri en neli ɗum koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kambode min ko mi suuɓi ko fi ɓay mi ala hadde gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi hiiɗi koɗo mi fala min ko miɗi mayram tati nam ko min noddi on ɗo bisimilla onon ɓeeɗo ɗiɗo caggal gacce ɗe gokkuɗon men ɗe onon ɓeeɗiɗo mi faala haaldude he moɗon ko baɗoyɗon ko on baɗi ɗum ɓeɗima ko artanen joni ko kalanami on ana heeɗi kam annanane mi faalaka noon hay probléme ha ɓura probléme o gokkuno ɗon kam ɗo min e nene ma ɗo nde saare hay hunde men jarani ɗo bujjoy min jarani ɗo e nde saare sababu nde onon ɓeeɗo ɗiɗo kala ɗo min jaltiri ko minen cappinte ari ha goreɓe amen e cukale to ley amen mbi'i men min gona jinnaɓe minen manki wonde jinnaɓe par ce que si min timmuno jinnaɗo gonga han on battano ko jiɗɗon wadde ko ɗum pi noon min moɗi
parce que min ngala feere ɗum ɓeɗima noon an ko an kaldanmi parce que oɗo o ko gorko kono noon an ko a debbo an tan ko debbo noon an ko a ɓiɗɗo ko ɗo mawnuɗon e nder o am galle hunde yo hunde on mbaɗiɗo mi meeɗa on ɗo sonkude mais joni noon yonti ko kaldume homoɗo bam maɗa yiɗa hakkude ma he o joni noon nangue koye mo a nani nana kay surtout an nangu hoore ma gorko kam ko gorko to heɓi yo yuppata tuuba muɗum ba kono an debbo wona ɗo keɓɗa e ɓortotoɗa jippu maɗa walla saba maɗa o nangu hoore ma on mbaɗi ko mbaɗɗon ko ɗum on mbaɗi ɗum ko bone moɗon kono joni ko arta ko wonade o am galle surtout an o bammon wi o okkarama no jiirumi boni noon o wi o okkarama mi faalaka caɗele probléme ɗo galle am nen nene na si bamma ko kani kam mo bala kawma ko waram bokkirde walla ala men jaa fuudat to mo yiɓiro an faato mino haala probléme mi reani ano kam haalana haala mariage ji fuura o bammum ko kangade ɗo mbo warete de ne si bamma ko jaɓani men jaa fuuda to kawje makko ɗo an mi haaldata Mi e okkimo. o ƴoƴani an kaldan min bamma jaɓani onon ɗiɗo on gonta nattidde ɗo ndu suudu sako mi ɗamina onon to mbaɗa hunde immu on nen yo ɓerde ma de babam arani somin foɗodiri ha ɓoyi rek o pat so tampi rek o accat okay mbimi foɗodiri yo foɗodirani yo bamma jaɓani onon ɗiɗo on gonta wondude ɗo o am galle suuɗo accatami waɗanma jaha keƴa e koyngal yumma wa hoppata hami waɗa lowol ha para fuɗɗi changeade de Eh, wonani suppo. mbandade ala uddanam de huno ko maɗa ala immo accoya immo acco nene hot kaɗa ɗo wuɗere yummaɗo wota artuɗo anani eyyi mi nani ene wara accude o eyi ayan taw a renaki kam mi ƴakke woni ƴakkugol ma mi ƴakkama ndu nowru wona ko nowru a nana forani mbo riwde kay ƴakkere nowru te kala ɗo mbo yeehi ɗo mi yaha ɗon de ganda ɗum wonade si ɗo mbo o iwi am ɗo mi galle yaha toon ɗo wonade he o am galle Je. ala ɗo kawroyɗon hande e nde saare ko wona ɗo par ce que saare nde piiɗima huuri ay siɓe kuuri kam hande hey immanam ɗo im ɗo si a hurama e ɗo ko jiɗɗa kam ɗum wona tanane kanko mi yiɗi kay kanko mi yiɗi anan andi yidde yiɗa neɗɗo ha lepta Kofi bay mi ala hadde ngay binomi aduna e juude mun min ko mi yiɗi koɗo mi fala min ko mi yiɗi en gokke kam waɗe min ko mi suuɓi Kofi bay mi ala ta ko haalde gonga woni allah souleymane de min kaldata e téléphone min kacca noon ko weloy yo ko weloy min kaccarama ha min gayna ɗomo haalnani kam haala dolligal reedu walla haala ɗin genre ji haala dal est ce que a waɗani est ce que a ɗuma waɗi test de grossesse est ce que ano mura lammuɗe est ce que ano yara jaɓɓe a famata mais fuɗɗi kam hulɓinade mais est ce que souleymane e selli min ɗum pi wona haala ka to pi ko kulme waɗa impacté mariage am mo dal ko ɗum kulme mi anda noon mais est ce que reedu ko an okkara ɗum hoore ma ɓiɗɗo bindaka e dewgal ko allah okkara reedu e ɓiɗɗo wona okkara ɗum hoore ma ñande allah hoddiri wona sowoɗa yo a soworo ɗum wonno tampinma rogi andude ko be tampina kam mi anda ko wonto yeeso par ce que si mi waɗini insisté à chaque fois si minen lebde téléphone nan e wawi addoya haaju mawɗo anteɗo to mariage amen ɗo to yeeso te ko ɗum kulmi
est ce que kala nga anda neɗɗo mbawo kam hen wallude goɗɗo comme wano ko yarte ɓay enen ɗo ana andi musidɓe men ɓe ran sernanɓe ɓe ni walla woɓɓe ɓe ni je sais pas ceernajo si jomon wawa yaade yarne goɗɗum ha wawa hebde reedu par ce que woodi rewɓe goɗɗe rawra yi e ko deedi ɗi penda ɗigi ande probléme mimino yiya ɗo himɓe ɓe andaranta ɓe yaha ceernajo ɓe holomo piw maɓɓe o pour walla ɓe ɓe heɓa jiidi jommum yehi ha ceernajo ɗaynamo yamo mi wallama heɓa jiidi so yehi ha jommum ko walda e ceernajo o woɓɓe sa ceernaɓe ko reɓinaɓe yakka dewle maɓɓe ɗe a no ñaagui ɗum en tout cas dal wallin hakkil ma o goma Allah mawɗo anda ko kañ okkara jiidi kañ okkara reedu ta tewraki Souleymane mi haalda e makko mais ko miijiɗa ɗo e nder hakkil ma ɗo mino faala itta ɗum e nder hakkil ma ɗo goma Allah tenda gom Allah neɗɗo ka gomat Allah non tigi way kono andi ko tampere tan e tampere haajuji nattinta neɗɗo e hunde walla miñara neɗɗo wadde kala hunde ɗum wallin ɗum caɗele tan gondumide ko ɗum addi Souleymane mo mi haaldade makko si Allah jaɓi si mi hoori ɗo ran galle mi noddamo téléphone mi haalda e makko an to wallin hakkil maake ganda reedu ko Allah okkara ɗum bisimilla ala probléme joni saggin ataya o an defaran wode ko an defa Mi min mi waɗan ara ɗo mi Alice. defanama yaade ataya an defoyran wode o ɓattin bagage ɗi remini defa Kalesi anemin ko mayde nde koɗo mi fala min ko miɗi engokke kam waɗe min ko mi suuɗi ko fiɓay mi ala hadde gaybinomi Mayra wona arti waɗi peeje ma ha gartuɗa e galle ha ɗum wonno anniyama anniyama yettima min noon haalam hewata andirani mi haala hewko andirani haalde kadi komi waɗata wona tini kam a hersini famille men fof a tini ɗum a tini a waɗi gacce e nder famille o a tini kadi a hoyni min a fawi amen gacce a hoyni min a hoyni min ɗo Fuladu ɗo a hoyni min to Fuuta to sabu bindguel fuutanke meeɗa waade no mbaɗani min noon sa wawi tan mbaɗa e hoorema komi karmin ɗo komi karmin ɗom sa yiɗi baba yiiloye baba banggue goɗɗo saɗa yiilo guije noon gara par ce que ƴewata ko waddemi guije kala jawiɗomi ɗo e wuuro ngo sababu nde maɗa tagui kam yawani aɗa wonde yumma oɗon pewƴa kala ko golluɗa an e yumma mbaɗi a yeehi min mi yejiti ala gorko jiɗɗo debbo baɗono ma so taw kay ko gorko jiɗɗo ko moƴƴi mawo jeew debbo banggue goɗɗo ko wona ko ma e needi mo mbaɗmi e ma o fof
a mankiraka wutte a mankiraka hay dara anni hama to poɗɗa neede ɗo kala ko poti waɗede ma min mbaɗi ɗum e maɗa min woni jobdima Allah ne seedi somi andino sa mawni oɗo gacca pawanta amen warma guila nde gonɗa tiggo kono noon sa sikki ko mbadda ko nde yidde men nde laarani kalesi